jarama Demba Sow ɗum Souleymane Seydou Sow. Souleymane Seydou Sow mi salminima. Studio jarama Papa Jabati gariɗo e Nouakchott hande noon eɗen tawodiri ɗo e jambareɓe leñol ngol nde wonno kala e saaha to gonɗen foof en pottat eɗen jiiɗi noon goto foof haalana en inde muɗum awa e nder tuma mo gonɗen ɗo musidɗo teddiɗo lamdal yeeso maɗa hol inde e yettode. jarama Demba Sow ɗon Souleymane Sow jarama no fewi eywa indam ko Ousmane Sabbar gandirami ko Ousou Sabbar ñoroto noon eɓe mbiyami dillane Pular eywa hande ɗo e Nouakchott Ousou Sabbar so yimɓe nani Ousou Sabbar hewɓe hakkillaji mumen yahata ko e darde leñol ngol ha tengti ko wiyete e jandiyankagal Pinal TV holko mbawɗa haalande yimɓe seeɗa tata. eyyi hande en jetti Allah en tawidiri ɗo e Pinal TV cetal Mauritanie eywa Pinal TV kam ko télé windere e slogan muɗum woni ndenden eko rendini en ko rendini en ko leñol ngol rendini en ko diine rendini en ko ɗemgal rendini en ko pinal ngal rendini en ko Afrique rendini en ha heewi joni noon ɓayde ko ndenduɗen ko yen ndendu eko ndendinɗen ko eko ndenduɗen ko wadde ndenen ko ndenduɗen ko moƴƴinen ko ndenduɗen ko naftoroɗen ko ndenduɗen ko wadde noon cetal Pinal TV kala leydi ndi jaaɗa haɗa hani tawde toon cetal Pinal TV nde wonno ɗo leñol ngol woni bangol noon leñol ngol ɗo woni foof ngol wawi hutorade keewal maggol ngol wawi naftorade keewal maggol ɗum noon woni cata Pinal TV ina ɗo e nder Mauritanie ene jogui yamirore ene jogui kayitaji jogui jaydiyankoje ene jogui juɓɓudi wadde noon ɗum noon ɗum tigui woni gollal ngal tigui rigui ɗum woni sababu hande ndeɗo jonde galle Sy Hamidou Mamadou Allah jarama a jarama wadde joni ma en gartu kadi e jambareɓe leñol dariɓe gam gollanade golɗo leñol joni gartene goɗɗo. Allah jarama on jarama musidɓe tedduɓe no mbimi ni ko jambareɓe leñol ngol goni ɗo nde wonno ko dadiɓe kam itti wonkiji mumen foof dokki leñol ngol beele ɓamtare ngal ɗemgal e ngal pinal wadde hande en tawdiri ɗo e Nouakchott huccite moon ko Dono Souleymane gam namnodirde e ɓeɗo janinke musidɗo tedduɗo miɗen jiiɗi andude inde e yettode. ɗum Souleymane Seydou Sow mi salmini mi jarinimama e oɗo fartangi mi mbiɗen ko Amadou Samba Diop gandu ngo ɓuuri andirde kam ko Diop Amadou leñol komi jaydiyanke e ayawo gendi o leydi Mauritanie kadi komi jaydiyanke e ayawo wiyetego hono Pinal TV taw ko cetal gongal ɗo e Nouakchott lamol ko leydi meɗen Mauritanie. mi weltima caggal ndo tawdiriɗa ɗo enen kala min mali gonmi Ousou Sabbar mali wonen fof en tawdiri ɗo kadi en gandodiri hol an ko jiiɗa hen ko wettuma walla ko welma. ene hollir tan wonde ko ndenduɗen ko ɓuuri tiidde ndenduɗen ko ɗemgal ngal e pinal ngal e dartol ngol ɗum saabi kala to jiidirɗen tan way ko enen jiidi yumma e baba enen guudi e nokku goto an nde gonɗa leydi Mali nde garɗa ɗo a jogaki hay kulal gotal walla hay miijo woto caggal wonde ka gaɗo e leydi janande sababu na ari ɗo tawi ɗo bande en eɓe ndenduɗa yidde ɗum tagui nde garɗa nde tan hunde weftu min hooram pottital hakkude men e Ousmane Sabbar en waɓe noon ko ɗum tan wayno yam weltima en no fewi nde wonno mbisa namdima ganduɗo haalatma jagonoma hay goɗɗum ka haalana a weltanama hen no fewi. a jarama Seydou Sow. ha joni kono mbiɗen ni jambareɓe gandodiranno ko e nder hakkude golwole nden noon ko waktude tuma wonno kuure e condi nde hande kuure e condi gaasi hande jambaragal ko holɗum darade dandude ɗemgal mum e pinal mum ko ɗum woni jambaragal guila e mawɓe hay sukaɓe ummiɓe hande gam dandude ngal ɗo ɗemgal ko ɓen pocci ɗo e Nouakchott wadde noon musidɗo tedduɗo amin jiiɗi andude indema e yettode maɗa. ɗon Souleymane Seydou Sow. Allah jarama gal nde jettuɗen jomiraɗo joom baɗe bawɗe joɗɗen rasoul sallllahu alayhi wa sallam min nder tagira sawabde mum jettuɗen nene e newari mum baba e bawɗe muɗum Allah hokken fartangi hawride e oɗo galle men ɗon Souleymane o wiyete ko Sy Hamidou Mamadou ene jeeyaɗo e gendi Mauritanie Allah ne joƴƴini ɗum ɗo e lamorgo he tawi cuuɗi mum wiyete ko Seyyen Gabaɓe weltare mawde e kadi bismade on e nder hooram bismade on e nder rendongo jeeyaɗen Seydou Sow. a weltanama elle hande pottital men ɗo koko fati Pinal TV awa ɗo e nder leydi Mauritanie holko mbawɗa famminde en e nder pottital ngal ɗo ngal tawdiriɗo ɗo hande e nder galle maɗa. eyyi pottital ngal kawriten ɗo e nder galle men
ko sababu o ko Pinal TV. Pinal TV ko leñol. Pinal TV ko kala to pullo woni. Pinal TV ko pullo e hoddiɓe mum. Pottital men ɗo kadi ko dañde sukaɓe yarlitiɓe jayniyankoɓe camaramanuji yarlitiɓe ligganade leñol nde wonno Pinal TV kala ko mbaɗɗa hen ko leñol mbaɗan yo Allah sellin sembinaɓe enen kadi hatanteɓe daraniiɓe Pinal TV walla yiɗɓe hatanteɓe eɗen ñaago Allah ɓe jiɗɗen ɓe enen yiɗɓe fof yo Allah jungo nam moƴƴino batten don Souleymane emin belti noon nde wonno hunde fof nde hoddira yamirande newo ko nden waɗata ko ɗum woni ndeɗo ngoɗo rendo hannde sabu ndeɗo feere nde fewjete yimɓe joddo ɗo hewɓe teska hene ɗo kono Allah de soggi fof addi ɗum noon Seydou bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha hande no mbiɗen ni ko Dono Souleymane eɗen kucciti ɗo e jandiyankoɓe Mauritanie ngam en gari ɓe jillu kadi en gari en tawdiri ɗo e mabɓe ɓe mbi haade wutti fonde de jullare yato jomum daraki musidɗo tedduɗo amin jiiɗi andude inde e yettode Allah musidɗo mi salminima mi juurimama ko weltare ni ko adi fof yiidema walla joddademo de tonon so haalal enen koye men eɗen nananno Dono Souleymane walla eɗen jiyanno tawi ko vidéo ji muɗum e TikTok donc mataw ko hannde Allah waɗi fartañ o ittude tawi kadi ko heɗɗawo ngo ha mbawen enen koye meɗen jododade wadde ɗum ɗon ko ɗum weltare mawde en jettidi ɗum kadi Allah min mbitemi ko Abou Kane komi jaydi yanke e oɗo saaha gonmi koye jaydi wiyetede M24 parce que enen presque gaddi ɗum walla cosi ɗum kono ko en jaydi yanke kadi e télé meɗen Pinal TV tawi ko catal muɗum ɗo e Mauritanie ko ɗum ni woni hannde tawi kadi ko jonde meɗen ɗo joddade tawi kadi ɓeɗo hokoɓe mawɓe tawi kadi ko andaɓe yarlitiniɓe tawi kadi ko leñol ngol ɓirtoɓe ha joni tawi ko warñede mumen dosiro ɗum ɗaɗi leñol ngol ɓiɗa ƴiƴam mumen kadi gam ha joni leñol ngol wawa wurde ɗum noon wadde ko weltare mawde joddade meɗen waɓen ha joni tawi kadi ko Ousmane Sabbar en waɓe noon Sy Hamme en waɓe noon Ceerno Samba Ba en eɗen hayso tawi ɓe ngala jettoɗe ne eɗen beltiniɓe kadi no feewi e joddade men e mabɓe ɗum woni weltare jandiyankagal so wiyama jandiyankagal tan kala ƴettuɗo micro wiya hoore mum jandiyanke walla kala jaaɗo radio wiya hoore mum jandiyankagal holko mbawɗa siffanade yimɓe seeɗa jandiyankagal eyyi ɗum ɗon hannde ko ɗum eɗen mbawi ɗum aɗum ko ɗum saɗande walla ko ɗum ene gasa hannde kala kaalowo wiyete ko jaydiyanke ina heewi saabu ɓe ina wona tawi ko wiyete ganduɗa ko tawi communicateur traditionnel mais wiyete ko jaydiyanke walla dillowo radio kala walla télé kala wiye tawi kadi ko jaydiyanke nde to noon ko rendo meɗen enen koye meɗen kañumen ko noon gandidira ɗum tagi kamɓe kaalo fof sa woni tan mbima ka journaliste wadde ko wasi wawde tawi kadi ko serdude gueɗe ɗe kono an neɗɗo o keblaɗo ko faati ha joni e meccal ngal aɗa andi ko woni jaydiyanke aɗa andi ko wona jaydiyanke aɗa andi no poɗɗa hutorade ha joni tawi gollol ngal aɗa andi jamiroje gonɗe hen aɗa andi ko poɗɗa wadde e ka fotani wadde so tawi kay ka ɗoftiɗe walla pamɗo ko kebloɗa ko aɗa wawi ɗum serdude kono noon so tawi a famani wawi serdude gueɗe ɗe maɗa andi ko jiida noon a jarama a weltanama namdal ngal waɗi nafoore nde wonno kala keeɗiɗo ma faam wonde ko haala ɗo koko laaɓi wadde ha joni ma en gar e jambareɓe leñol ngol ko ɓooyani bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ha hande ko Dono Souleymane Sow gonɗen ɗo koye nder Mauritanie lamorgo mum ɗo wiyete Nouakchott nde garɗen ɗo noon puttuɗen ɗo koye jambareɓe leñol ngol ko ɗaminoɗen sen gari ɗo ma en pottu e jambareɓe leñol ngol wadde en gari en potti ɗo jambareɓe leñol ngol wadde woni hande ɗeɗo labdodire ɗe labdodirten ɗo e nder leydi Mauritanie mbiɗa sikki oɗo mo joddimi hewɓe so jiitan namnata ko wonde hol gandodiral so mbiɗen gandodiri walla min gandodirani kono noon rendo ngo waɗata wonde ina andi ɗum musidɗo tedduɗo miɗen jiiɗi andude indema e yettode ma jarama no fewi Demba Sow Dono Souleymane Sow kono kadi jarama leñol ngol jeygol sababu ha mbawɗen hawridde ɗo dinduɗen jiiɗuɗen e ɗeɗo jaale ɗe ganduɗa ko jaale mawɗe ɗe cohluɗen yiide saaha foof mbiyetemi ko Samba Hamade Alpha jettetemi ko ba jeeyami koto wiyete Gurel Falli e nder leydi Mauritanie diwan Kankossa mi salmini dendagal ɓiɓɓe leñol ngol goto foof no salminirte ni welto yo welto a weltanama no fewi an Samba Hamade Alpha aɗana to aɗana ga ɗiɗo dogduji ɗi doganɗa ñanden min naninoma to hedde to Gure hedde Williams en min nanima banggueji goɗɗi
dogduji ma ɗiɗo holko dogata e dow mum, holko diwata, holko riwma, sabu aɗen to hannde aɗena gayi. jarama no feewi Demba, so a weltanama an leñol ngol fof. Dogduji dogeten to Willienza naɓi en toon ko fedde gandal waɗani wirni, fedde nde fandare mum ko yo pular jangge. wadde min gurdamam fof ko e pular battumi, yo pular jangge, yo pular sa nani yo pular wuur, yo pular wood noon firti ko a wawa wurnude pinal ɗemgal ta a wurnani pinal sa wadde sa yii dogatɓe yo pinal ngal wood, yo pinal ngal wuur, wayi kono ɓe gari ko walludema ni. wadde ɗum woni ko dillere pinal woni ga, wadde en mbawa wasde arde tawtorede golle o fati pinal, tawde eɗen jiiɗi yo ɗemgal ngal wuur, yo ngal jangge, yo ngal wood. A jarama, weltanama musidɓe tedduɓe. wadde ko ɗeɗo laaɓde jogoriɗen gam jambareɓe leñol ɓe ganduɗa ko dariɓe dadiɓe yo ngal ɗo ɗemgal ɓamto. te kadi goto e meɗen foof yo faam yo addu ballal mum e ngolɗo leñol beele mbawen daddude ngal ɗo ɗemgal. minen kam komin dadiɓe, kala ɗo min gandi leñol ngol ɗemgal ngal ina wuura walla komin mbawi wadde hen ma waɗen. min noon e hewɓe saabu minen tawdirɓe ɗo ɓe foof, goto foof so haali elle ko kañum tan yiɗi wadde ko jogori wadde fof. goto fof yiɗi wiyede kañum wari boyo, te leñol ko noon fotino wadde. goto fof yo yiɗi wiyede kam wari boyo. wadde musidɓe tedduɓe, Allah jarama. Allah jarama, on jarama en tawdiri ɗo nde wonno goto kala wonko wawi dono Souleymane ne ceerno men wi wonde so mo ɗo mi suusa wadde jumi kono yamiri kam wonde yon waɗɗo yimre. wadde so hannde en tawama ɗo e Mauritanie ha e capital Mauritanie mbaɗeten ko yimre windanode toon to diwan gorgol nde mbiruɗen pullo mo Mauritanie, walla koye diwan Guidima kandi windano wiyande pullo mo Mauritanie. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, holko mbiɗen e nde ɗo yimre? mbiɗen ko pullo mo Mauritanie mi jowtima guiɗo leñol Demba Sow hofnima. mi wona gendiyanke ko min ari e ma, garmi komi koɗo kono mi yi teddugal ma. nde wiya ko min woni guiɗo leñol beltiɗa, sibu hoolade kaalowo wona ko ina funtumo. mo mbimi ko min woni guiɗo leñol hoolaki ko mbimi ko, sibu soko min woni guiɗo leñol mi fotani gollude ko gollanmi ko. nanalla mawne noppi mum kono famɗiniri kam ko gollanmi ko. famɗinɗo gollal mawninta gollowo ngal. min komi julanke jiilotoɗo e jooɗi ɗo foti darede tan ko dañal ngal, kono wona wiide bawɗo haalde no Demba Sow ni kay gollata ngal gollal. min dowla homtayde mi ha mi wona neɗɗal manggal. min komi Demba, komi kaalowo kalami tan ko ɓuural ɗemgal. woto sikku noon ko hewde gandal walla ɗaɓɓude hen jawkal. ala ɗaɓɓude jawkal kalfinmi ɗum ko ngal gollal. daratoɓe laabi ina kaala ina mbiya o de meeɗi hebde jawkal, kono hande ko ɗo o woni e yirlade Mauritanie wondi ko basal. sibu dognannoɗo oto mum so watti yirlade woto fecco sikki ɗum ko basal. anne soko ɗum woni gonkama e o aduna hande andu a jasat, kala ko jiiɗa ganduɗa a haltat. soko mbasmi ko ngalu andu anne hay wonkima wasat. dañi wuuri daɗdani, wasi ngalu wuuri wasani, wasi komo gollata kono gollowo kay jasani. mi wasi ngalu mbeɗa wuuri ndeke hay hunde mi wasani, sibu ngalu ina waase dañce basɗo ngalu yo dadu golla so fuyani. wasi ko mayɗo leele aññere hay hunde moƴƴina warani. on leeliɗo kala ko dañnaka o dañani. saɗa hoolo ko min woni guiɗo leñol mo leñol ngol yiiɗi añani, kooloɗa mbasa darde ngalu anne sa fuyani. Mali, Mauritanie, Sénégal, kala to fulɓe goni yiɗɓe mi wasani. dawol dono Souleymane golmi koye windude golmi gasnani, so ngol gasi ma faam e ngal ɗangal hay somi heɓani jawkal gandal kam mi wasani. giɗo mon giɗo leñol Demba Sow dono Souleymane Sow ɓi misira hanaraɓe ngo mbiɗen towgo e dow tule ole ngo pete jeeri hoɗe dow tulde jimtoy e walo barkeje ɗo ilam fusata hebbina kowlu e kolaɗe keydu wona wotoru tuggude petal daje ha luggel siré ina dogno laaɗe, kono min ngala laaɗe. min ndema taggo kolaɗe, min keɓa gawre maaro min mbaɗa ɗum kiraɗe. musidɓe tedduɓe, Allah jarama jara. minen mbimi ko hoddu ottu no taktakiri ungu, ɓandam ndu ɓottu ɓerdam nde dollu. beele gaño mami yollu, peeje mabɓe mami yollu. hoddu ñuñanam ɗi hanki siftinam mawɓe mayri, darinoɓe lang añɓe canci, cali gacce cuddi leppi leydi, dartol ngottili e mabɓe liɓi. hoddu bambaɗo ŋaccanam ɓalewol, tiiɗɗi bawɗi lohol, coftinoji egginoji kulol, sagata seera e sago bakkogol, daro rimɗina riwtalojol. hoddu bokkode hakkudam e giɗam, tefanam cuɓaɗo faaro rendam, sembin min jumri mbaɗanamin liyam, aadi tiiɗɗo mo ala nimsa e rewam,
goƴa gurdamam mo kalfilmi taltalam joɓama leñol ɗum ko Arafat Seydou Nour Ba winda men nogas lewru korse woni juin hitande ujunnaje 2023